hikka watti duuɓi 6 ko sukaɓe fedde pellital ɓamtare gawdi goo ina juɓɓina conférence islamique. Hikka noon lowdi on conférence ko darde debbo e nder l'islam. Darde debbo e nder islam nde tawno goto tan yahata kala ko Allah tagi. Ina heewi ko waɗi hen par ɗiɗi nde Allah addi gorko nde addi ko debbo sawndini ɗon. Sabi so en teskima e haqqillaji meɗen ɓurɗen wawde jangguinde tan ko sukaɓe worɓe rewɓe en goppat ɗumen walla jangguinoyen ɗumen école. Kala toɓɓere foof addande ko rewɓe e worɓe ndendata diine kala nde haali debbo tan addata gorko, so addi gorko tan addat debbo. Kono ngol ɗo noon haasiya ko toɓɓere debbo tan ko nden adda. Ko adi foof nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi talabatul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ɗaɓɓude gandal koye farilla e dow gorko e dow debbo fof. E yo rewɓe jangu. Yimɓeɓe ina keewi luurodirde seeɗa to banggue debbo e gorko kañumen poti walla potani ko gonga ko wone gueɗe debbo yaara banggue gorko yaara banggue kono kala ko gorko ina golla ko ɓuri hewde ko debbo ina fawe dow muɗum e surtout ma ko wayno gandal diine kala ko ina waɗɗe gorko ina waɗɗe debbo. Ɗum noon filis ko gorko jangoyi debbo ne yo jogo haqqille jangude e ko ɗum basito yimɓeɓe ko yo en jangguina rewɓe men yo en jangguin sukaɓe meɗen rewɓe. Caggal jimɗi alliyankoji yewtere nde udditira ko duwawu e yamirore imam wuro ngo hono ceerno Sidi Sy waɗanno yewtere nde woni conférence o ko ɓiɓɓe jibinande wuro ngo woni ceerno Muntaga Ba kaye ceerno Abou Bass. Kala ko gorko ina namde debbo ina namde ɗon. Kala ko fawe gorko e banggue diine l'islam ina fawi ɗon ene debbo. Ina ɓuri teskede e ndin ɗon lowdi darde debbo e nder l'islam. Potal debbo kay e gorko, jangde debbo e nder rendo, laaɓal debbo kay e koltu muɗum, woppude xeesal ñoore kay e ñukindade tinnade e diine mum ay ko wona ɗum tan. Wa akhirina muqarramina fil alfat sadaqallahu al-azim.